torima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo korsuɗo mo jiɗɗen e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu mumen woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feere feeñe windere ɓatake bindaɗo ene soomi somtoto e ngal ɗo buuɗal yurmede nasande 19 seeto hitande 2018 cellal ɓalli ha e nder galleji meɗen Allah subhanahu wa ta'ala ene rokka kala gueɗe ɗiɗi ne ngoodi so Allah subhanahu wa ta'ala rokkima ɗum andu wo rokkima gueɗe mawɗe no feewi ko wayno laaɓal ko wayno kadi labde ɓernde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi so tawi geno rokkima ɗe gueɗe ɗiɗi a woni galo aduna a woni galo laakara nde tawno so tawi a laaɓi a sellat a senot a yooɗat sa werti juuɗe faade geno kala ko ñaaguiɗa wo rokkete so tawi ɓernde laaɓi Allah ko toon heƴata o heƴata e aduna kono mo heƴa e ɓernde nden ɓernde laamde laɓɓini ndeke ɗeɗo gueɗe ɗiɗi Allah deni rokka kon ɗe gueɗe ɗiɗi o heewani rokkude ɗuma so wona on neɗɗo jogorɗo maleede ɗum no eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala nde rokkata en laabde nder e boowal e ko taari kala beele dañen cellal nde tawno Allah yiɗi ko laaɓal cellen kisen uuren sen mbeeɗi juuɗe men faade geno kala ko ñaaguiɗen wo rokka en o rokka en ɓerɗe laaɓɗe haasidagal gañamtumago naafigagal tikke o dunca wo juuña o waɗa bangue o waɗa hen gilli ha wiya tak kala mo yitere ma fawi jiiɗa ɗum mbasa yiide aybaji mum est ce que aduna nde tawno gurdam aduna ne weeɓi kono kadi sikki ala ko enen cattini ɗum ha satti emen nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala ala ko sattini e ɓi adama hay bat ɓatake buuɗal yurmede e nder galleji meɗen en keeɓi ñumbanede ñumbali kewɗi ko faati e gonka cuuɗi cafrirɗi Afrique mi wiyata tan leyɗele men mbiyami ko Afrique e saabu caggal ñalawma hanki o nde kettiɗen yewtere jayde leydi France wiyetende RFI hakkude 10 heures et 11 heures sukaɓe rewɓe Afrique naaɓe e leyɗele ceertuɗe moni kala noddi toon noddirguel mum ngam haalde caɗele mum ko gansanga jokkodirɗen yo kay bandiraɓe men rewɓe fulɓe wonɓe leydi Mali leydi Gambie leydi Guinée Conakry Bissau Gambie Mauritanie Sénégal kamɓene koɓe kaali ko gootum e ko jayde leydi France darani hanki yidde wiide yo nattu yo iw yo momto ha laaɓa e nder Afrique nde tawno mboɗo heewi wiide e kala saaha e teddinen rewɓe ɓe mbatten haqqillaji men e mabɓe ha tenti so tawi ɓe cowima nde tawno debbo so sowima ko gurdameji ɗiɗi woni ɗon gurdam makko e gurdam fittandu wondu e nder makko ko ñamata ko so laaɓi ɓiɗɗo kañumne ko hen ñamata
ko yarata ko hen ɓiɗɗo yarata, ko fofata ko hen ɓiɗɗo fofata, foftorde makko foftorde ɓiɗɗo, tampere makko ko tampere ɓiɗɗo, mette makko ko mette ɓiɗɗo. ɗon noon so tawi debbo sowima fotani ɓernde mum mettine, fotani tikkine, fotani aybine, fotani heyɗine, fotani ɗomɗine, fotani tampine, foti ko fondede net nde tawno ko fittandu woni e nder makko. kala mo fittandu waɗa e nder muɗum musidɓe tedduɓe, eɗen gandi ko tampere. Sabu an tan so tawi ya wakko oɗo hen neɗɗo kene wona tan eruji nayyi a tampat, a haaɓat, a warñat, a sunoto, a seɗoto, haalaka noon oɗo henna dondiɗo nduɗo henna fittandu kene fota wonde lebbi 9 ene yaata hen, jamma e ñalawma ne ɗanto hen, ne fina hen, ne wuppita hen, ne ƴogda hen, ene unda hen, ene wambita hen, ne yaata hen partout ɗo wawi wonde kala. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe hettotoɓe ngol ɗo sawtowol, tinnoɗen, kormoɗen, pasnoɗen ɓeɗo hen rewɓe sowiɓe wonoɓe e jeese meɗen gila e galleji ɗi. Laaɓodiren deedi, ballen rewɓe sowiɓe ɓe mbasa dañde tampere, ballen rewɓe sowiɓe ɓe mbasa tikkanede, ɓe mbasa mettiranede, ɓerɗe ɗe jaññe, ɓe muññite. Holko saabi mbiɗen noon? Eɗen gandi cuuɗi cafrirɗi Afrique ene rokka sunare, ene rokka sunu, ene yomna, ene amna o debbo jogorɗo jibinoyde toon. Nde tawno hen sahaji ɓeɗo henna walloɓe yimɓe jibinde wiiteɓe sage-femme, ɓe ngala konguɗi belɗi, ɓe ngala konguɗi belɗi hay seeɗa, ɓe jogui konguɗi ƴagguɗi. Hen sahaji ene waɗe mabɓe ɓerɗe ɗe ko jorde kos. Son keɗima hanki jayinde leydi France, RFI ala ko acci, wona kamɓe kaali, haali ko sukaɓe rewɓe jibinɓe e cuuɗi cafriɗi lebte ɗe ɓe lebta toon. Ngara ka debbo cowiɗa ɗiɗi jibinde, lebteɗa taw ko lebte cattuɗe ɗe ganduɗa fotano wonde. Saabu o debbo baɗaɗo ɗon yo walle jibinde o ko joɓeteɗo, wona cadeau, wona gratuit, ko yoɓa. ɓayde a ari jibinde goo a sawi ɓiɗɗo lebbi 9, aɗa wonde tampere, aɗa wonde haɓre, aɗa wonde mette, aɗa wonde douleur partout, woni aɗa wonde musalla partout. Ngara jettoɗa lelɗa e tabal jibinde, ɓernde ma kadi mettine ha ɓuura ɓernde ma nde ko metti ko, tampineɗa ha ɓuura ko tampuɗa ko. Musidɓe tedduɓe, ko enen goni worɓe, ko enen perɓitto ɗum haalaɓa ha wiye ceer holno guittirte ɗum ko haalde jamma e ñalawma. En jettima e Afrique aduna hande o, kural fetel la kermosène ala ko ittata hay batte. Sabu so tawi a ƴeewi Afrique ko ñallata weddade gaz uji ne farka yimɓe ko, hatta yimɓe ɓe kadi janggo wadde seppoji hono ɗin seppoji ɗi ɓe mbanno hanki ɗi. Saabi ɗum ko a harnani ɓe, a ittani goƴe mabɓe. Neɗɗo noon sa ittani goƴe mum, a ittani tampere mum, toujours wonat ɗo. enen ne ittata ɗum ko haala. Nde tawno en jettima e aduna hunde kala yo aybine, so aybinama tan sellat. Nde tawno hollum jayndeli keewi, jayndiyankoɓe keewi, so waɗi ɓe kaalat, ɓe jañña, ɓe carhina, yaha ha yettoyo, ɓen ɓe jiɗano yo haala ka yaltu yettoyo toon, janggo wasa wattude. Kono so tawi en deƴƴi tan ñande kala ɗum wattat. sen jii ko wayno leyɗele mawɗe ɗe hande ko wayno wadde gueɗe baɗe noon e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi koko hulta, koko haalete. So haalama nawe e téléji, nawe e internet, suudu safri ndu haale, gartiɗo suudu ndu haale, goltoɓe kaale, ɓe gardane ñaawowo, waɗe enquête, ɓe nangue ɓe cogue ɓe pawe amende, ɓe jooɓa haalis a wiye tout taw koko ɓe tooñi oɗo hen debbo jibinowo ko, walla koɓe sali safrude oɗo e neɗɗo ko, walla o arana wonde musalla ɓe calo oppirde ɗum, walla ɓe calo safrude ɗum, walla ɓe mbiya ɓayde joƴƴinani ko fate banggue haalis ɓe memata ɗum. eɗen gandi ɗeɗo gueɗe wonto wonata e leyɗele kaddi gurdam on docteur o yaltata kaso. ɗum noon holko addi ɗum? addi ɗum kamɓe ɓe kaal, ɓe mbaɗi communiqué, ɓe mbaɗi communication ngaji kewɗi, ɓe kaali, ɓe bindi, ɓe mbaɗi pop. ɗum waɗi hande neɗɗo goto e mabɓe ene huula wadde hunde woto inde mum haalede. kono Afrique enen mbiɗen e ko bolle puyɗ ɗaccen tan koko gasata foof koye junggo Allah. Nde tawno en guitti ko wona hoddiro en mbaɗi hoddiro.
ay Allah subhanahu wa taala o tagi hoddiro kono kadi hoddiro go yanata jamais e neɗɗo taw wona neɗɗo woni sababu yo hoddiro ngo yani mum. Allah toñata hay goto. Allah haale deftere mum Qur'anil Karim, Allah tagirani en ha toña en. Allah tagirani en ha toña en kande ƴewɗa neɗɗo kam toñi hoore mum, neɗɗo kam tan toñata hoore mum. Nde tawno so Allah wi woto soppu leɗɗe, woto bonnu ladde, an a hocci jambere ma, a wiya aɗa jogui borti, aɗa jogui baali, aɗa jogui beyi, ya feƴƴu leydi, la feƴƴu ladde nde, peƴƴa ladde nde yoro ngo naata, ko an saabi. A neɗɗo ko an saabi, ƴeew tan an neɗɗo goto yiddema tan konɗo jaw kon seeɗa yo kar peƴƴa leɗɗe ɗe. Sa feƴƴi leɗɗe ɗe tan nangue wulat hendu ara, ayi mi haaranma ko wayno leydi oldi buy buy ara muɓɓa koroɓale ɗe, kalɗo fonno remede wontan kadi mooƴi ɓolu. Galleji min hannde ko mooƴi ɓoli, kala hannde mahɗo galle mum so tawi yurnitaki waɗata ko petti saabu leydi ndi ko mayindi. A neɗɗo goto gona sababu bonande leydi, gona sababu bonande ladde, gona sababu yooro. ɗum waɗi noon Allah toñata e goto, ko enen toñata koye meɗen. ɗum saabi noon musidɓe tedduɓe, alay saago kaalen ko bandiramen rewɓe ɓe ko caɗele ɗe ɓe dañata e cuuɗi cafriɗi ɗi so tawi ɓe jibina. So en kalata sellata kala mon yaha suudu safirdu, so tawi yettima joom suudu mum yettima ko cowiɗo jooɗo laar futin guite, kala ko waɗete laar so mbi woto waɗa assisté, kala mo debbo mum jibinta yo yaha. Woto wi tan yaade banam debbo, yaade nenam, yaade ala, an hoorema yaha. Ñande hen kala golle ɗe mbawɗa jogade accu yaha tawtore. Mi haalanoɗo gueɗal gotal gonnogal e Afrique ustinoma kono sa arti. Mi haala noon de ha leera ceer yimɓe yo kaldu gonga, Allah yiɗi ko yen kaldu gonga. jaaɗo école darni werlamum e sardemal école, fadi ha sukaɓe jalti école, ƴeewi holno biftorto hen cukalel gotel gam wujjude ɗum. Oɗo henna so dañi yaade cuuɗi cafrirɗi ɗi gam wujjoyde sukaɓe ene jaranimo. Oɗon laara film aji mum ñande kala, oɗon laara histoire uji mum ñande kala, so naate jayideli bindi. Ay mi haalanoɗo gueɗal gotal ne woodi. Yimɓe hewɓe cikkata jayinde ko télévision. Télé hollata ko image mbaadi, télé hollata ko mbaadi, kono jayinde saɗiɗi humpitade sod defte, saɗiɗi humpitade sod jayinde bindol, ko ɗum ko yanñoto ko. Saɗiɗi humpitade ƴew site uji internet taw ko jayindeli, naata toon ma yi toon sarhuaji, kala ko larɗa e télé sa laari toon mata toon sarhu muɗum ne sarhina ha yaaji, paama gueɗe ɗe kala no jaari. Ko ɗum woni wonde a humpitima, a andiɗo iwi, a andiɗo yarata, janggo kadi gandaɗo fayi. Ko ɗum woni humpitade musidɓe teddu. Hande o kala mon joom suudu mum ne jibina tawtortake soit ɓiye woste, walla soit ɓiye totte goɗɗo mo ɓiyum maayi totteɗa mbiyeɗa ɓiye maayi. ɗum noon son jaaɓi son jaɓani en jettima e on aduna. Nde tawno en gare aduna hande ko aduna haalis, kulol Allah natti, moni kala yiɗi ko yo dañ. Teni hande rokkata kalis ha heewa, hande o ko ƴiiƴam ɓiɓɓe adama woni hande cukalel ware, ƴiiƴam mum siiɓe ha laaɓa itte, ɗam ƴiiƴam nawe waɗe fétiche aji bonɗi, dabare bonde, beele yimɓe ne galɗa. Ko gonga jurniɗe tan, jurniɗe gonka min komi simple demowo, walla komi gaynako, walla komi gawowo, walla komi peƴƴowo, walla komi sakke, walla komi maabo tan, walla min komi cippowo. Mi fini suka goto mi weddima sawra, mi ɗannima e Afrique, walla mi ɗannima partout. Wonani tan duuɓi 4 Allah rokki kam nde qaruna, on jiri kam jawdi ha heewi. Musidɓe tedduɓe, ne jogui question ngaji, mi ala diplôme, mi nanta ɗemde, mi wawa windude, ne jogui question ngaji, ne jogui ko foti namdede, ne jogui ko foti namdede. Jawdi wona bet, jawdi ha ngaka, jawdi ne jogui no foti ardude. Kono sen mbi jawdi ko Allah seno rokka tintintama, wona gonga.
ko haala rewi ɗon Allah kay wimaka sen rokkuma ya dañken rokkirma an dañken rokkirma mbaɗa programme ko Allah ne rokkirma Allah rokkuma kono sa naate ceeki bonɗi a wiya faltota ko haydara aɗa naate fetisaji bonɗi aɗa naate gueɗɗe moƴƴani an ko yo ar tan mbiya kadi Allah sene rokka waynotako ko fenande ɗum noon musidɓe tedduɓe alay sago tinnoɗen no moƴƴi ɗoften rewɓe ɓe soɓe jibina ganden hande kala mo ɗoftata joom surum sene jibina jooɗo futtina guite mum laara puttina guite ma ɗo jibinta ɗo so ɓinguel ngel biftama nawama ndewa hen rew hen wanno tubakoɓe mbaɗata ni tubakoɓe so debbo mum jibini ɓe daroto ha ɓiɗɗo yalta ɓe jaada hen haɗo ɓiɗɗo fuketeɗo walla mbiyen to socceteɗo watte poudara ha heewa socce walla waɗe wiro fompe artire waɗe weerum aɓe daari aɓe laara hay goto suusa biftade ɗon hay goto suusa waklu ɗon hay goto suusa waylude ɗon heewi hande jaggu ɓiɓɓe ne tamboni ɓuuconi urno taw ko ɓiɓɓe woɗɓe dokka ɗon ɗum noon alay sago ganden ɗeɗo henne gueɗe mbawen rentade musidɓe tedduɓe dawal ɗimmalla ngal jiɗɗen natande koko fati e banggue safaruji e kala saaha eɗen nana bandiraɓe men laaɓɓe deedi ene mbiya sa ittiki lekki a waɗiri ni a yari ene nafa sa rendini ɗum e ɗum sa waɗiri ni ene nafma ko lamdera ko yo Allah yoɓɓe moƴƴere kono noon alay sago ganden hunde foof ene jogui dottode mum ko rendinte ko ene foti dañde doos taw ko doos mo ganduɗa ala ko bonnata saabu en keeɓiɗo hen no ɓataki immorade musidɗo goto kanko musidɗo o yalti aduna kono noon holko yaltinimo aduna ko tindinore e yitere ngaari o tindina ko yitere ngaari no tindinirani o haalnaka doos gonɗo yitere ngaari o itti o fasni o waɗe ñamde o ñaami bonni reedu makko bonni ɓandu makko accanimo hawmayi eɗen gandi kala lekki kala hunde ene waɗi tooke ala ko ala tooke e aduna hay ñamde waɗi tooke saabu sa ñaami ha ɓurtini tan a tookete a teddat ɓanduma tedda reeduma tedda ngama gayleɗa donka yiide donka darade donka fewde aɗa ŋaɓla aɗa tarlo sa lelima fewani sa jooɗima fewani sa ɗarima fewani ayi ko tooke sa yari ha reeduma ɓurti aɗa tiwawde ay batte ko tooke ɗum waɗi noon yimɓe cikkata sangara konjam ko sangar sodde butel sangar tan yiyata ɗum woni sangar ala kala kene mandilina ko sangar ɗo ne foti andede kala kene mandilina ko sangar hayso kosam jerɗa tan gonɗa e ruutu aɗa dayi tan aɗa haala jalniga bonka en taw hanka perdu contrôle harmi e maɗa kala ko ganduɗa ɗum ɗo henna so tawi a yari ɗum tan hankkadi ni gonta koye raytude aɗa rayta day rayte ɗum woni sangara sa nani sangara komi yari konjam mboɗo rayta mboɗo haala ko joftata e wuuro mboɗo haala ko ñallata e wuuro mboɗo haala bolle puyɗe ko noon sangara waɗata neɗɗo wone kosameje pewnaɗe mbaɗa ƴorɓo ha heewi ɗenne kadi ne mbawi waddema noon ene jogui wone gueɗe goɗɗe jerteɗe sa yeehi a gayni gonta koye raytude ɗum ɗon pop nodditima day rayta ɗum waɗi noon kala ko jiiɗa e aduna ene waɗi tooke lekki pop ne waɗi tooke saɗa sifono neɗɗo e lekki wiɗum aha sa fewniki lekki ha gayni lawƴuki laabi 7 ha tooke ɗe giwa walla lawƴuki laabi 4 ha tooke ɗe giwa walla wat kudduyel feccere kudduyel ngel kadi kalna joomum aha kuddo ko kuddu Nescafé walla kuddu maaro yo laab ceer saabu ganden reedu hay goto wawi yiide ko woni reedu de so wona tubakoɓe dariɓe pewni wone gueɗe kam ganduɗa mbaɗi appareil ji ha pewni ko wayno yiide wadde éco yiide hunde ko woni reedu kono enen ganda ɗum noon so tawi en jeyata ko woni reedu kala ko naate reedu yaltata koko wirni tawat toon tew tawa toon pop bonna ha bona so tawi moƴƴani ɗum noon musidɗo tedduɗo kala kaɗa sifono neɗɗo o ha laaɓa ha wiye ceer ganda mo cifontoɗa ko tampuɗo ko dafaɗo ko jirliɗo hawɗeɓe mayde omo ronki sellude omo yiɗi sellude kala nde kalɗa wonani wiyata komo waɗa ɓayde wiyata komo waɗa haal ha sella walla dokka numéro ma téléphone ha sella mbiya jomum kala hen ko famani yo nodde kalna jomum ha faama ganden leɗɗe ɗe pop aɗa waɗi tooke kala lekki ne waɗi tooke
tooke mum ne jalta e kala saha ɗum noon ganden ɗum kala neɗɗo cifanade yo waɗ hunde yo namdo ha heɓen haqiqa ha heɓen dalil labde ceer hay ndiyam gulɗam mbiɗam yo yere ɗam wona pasɗam ko gulɗam seeɗa tan memotoɗam seeɗa tan tawne memo hunduko no jardita a tayi ni yo ɓurɗon ɓubde seeɗa jara taw bonnata ema hayda tampintama hay batte rokkatama caɗele hay seeɗa kuntal ɗo ko toɓɓere nde ganduɗa eɗen jogui hen ɓatakuji tati dañɓe hen caɗele eɗe ɗon leɗɗe eɗe tindinoje taw ganduɗa jomumen ganda tooke ɗe nana tan kiiɗo lekki aki safra ɗum aki waɗani tan kaalaki ala hunde fof ne waɗi tooke yo joomum même tooke ɗe holno wardirte ha wasa toogde joomum kanko on jogorɗo hutorade kiiɗon lekki an musidɗo tedduɗo toɓɓere wonde nde jiɗɗen haalde mboɗo heewi wiide janggene koye men gandal wona taccude keeri gandal wo yonani tan e hoffade duɗe gandal yonani tan e jooɗade banguji ala hay an neɗɗo ka gandal aɗa jogui bamma ne jogui jabet jangge makko jabet ndentoɗa anni wata dañde jabet miñe ɓiye joom suudu maɗa baaɗe an wari on ko paali ndentoɗe paali guitte ñooke galle mon ha laaɓa peew noon galle o guitton ɓowɗi ha laaɓa guitton ñonkoto ha laaɓa mbatton defde ñamde moƴƴere ene moƴƴi ñamde bonde nadda paali yimɓe cikkata paali ko ɓowɗi tan tuudi nadda paali suudu tunude adda paali hunuko tunuko adda paali ñamde bonde nadda paali ŋakkede ñamde moƴƴere nadda paali koye ƴiƴam wonata kala ko naati hen bonna ɗum wadde truy ha laaɓa bonna ɗum bonnuma yiya ha ɓooya ruytinma mbatta ruytude paali ne ruytina neɗɗo ha tenti so naati ƴiƴam ma gota ko wiide kaari accam enen mbiyen ko ɓaleɓe ko suguñaɓe ko yaroɓe taw ala nde tawno ƴiƴam ɗam so goɗɗum jilli hen ana tiwonde neɗɗo wayi tan kono so tawi debbo jibini soti ko mbiyata mere ko debbo so jibini walla waɗi avortement ƴiƴam ɗam iwani ha laaɓa o waɗaka kirite iwi ha laaɓi saaha kala so tawi ƴiƴam gonɗam e makko ɗam ɗo ɓiɗɗo wonanno ɗo jillodiri e ƴiƴam ɓandu makko montade hoore he so monti hen o perde contrôle hoore nde muusa wona e ruytude kaari accam ɗum waɗi saɗa jogui cukalel ne jogui paali hetto no moƴƴi saɗa jogui cukalel ne jogui paali ɓandu ndu ne wuuli jaw omo jogui fièvre ɓandu ndu ne wuuli jaw tesko so lelima jamma jiita komo ruyta jiita komo haala no koyɗo woni mbiya ijjam kaade on koye wona hoyɗude woni on koye ruytude saabu ƴiƴam ɗam ko rendi omo ruyta o natti jogade haqqille makko ruyta ɗum waɗi so fini jiya ɗemgal ngal le so futta toni ɗi putta hunduko futtinta ɗum ɗon ko paali ɗi ko wiyete fièvre ko ɓandu ndu wuulat ƴiƴam ɗum doga nguleki cattuki haw kanko hoore makko natta wonde neɗɗo o wonay ruytude ɗum woni ko kewɗen hen saji wiide ɓaleɓe en ɗum ɗo hennen taw ko ƴiƴam ɗum woni mbimi so tawi en janggata ƴiƴam en mbawade développé woni gande men eɗen jogui gande kono alay saago janggen ƴiƴam sen janggui ƴiƴam hawen gandi ƴiƴam ko nden mbaweten yencinde kala ko jiɗɗen ganden mbawin serdude eɗen jogui leɗɗe kono leɗɗe ɗe koɗe dendinade tan aɗa yiya neɗɗo ara tan wima hoorene muus itte lekki wima ya uroyo taw goɗɗo ara rokkuma lekkingol o ara rokkuma ngol taw kanje pop ɗe gona gotum ɗum noon eɗen gandi ene waɗi tooke gonɗe hen ɗe potani yaadude e ɓandu neɗɗo saabu neɗɗo pop ene jogui ko foti yaadude e muɗum ɗum waɗi joni hayso tawi a yeehi leɗɗe docteur eɓe he wonno kamɓe ɓe pinan aduna ɓe janggi ɗum ɓe gandi ƴiƴameje ɗe sa soodi leɗɗe ha gasi ɓe mbaɗi ndertol lotation kayitol to iwi binduɗo baɗɗo pewnuɗo lekki ki jangga tawa toon docteur o jangga sa yeri nde foɗɗere ni nde waɗama ni so timmi baltere ko ni accu walla haadema yarde ñaam ha keeɓa hakkude jara foɗɗere nde jokkita ñamde nde woni hen poɗɗe ko haadema ñamde woni hen koma ñaama ha goɗɗoya woni hen koma kaljita ɗum foof ko warde tooke ɗe kono enen en ganda ɗen tooke en gandinan yimɓe ɗen tooke wona hunde moƴƴere musidɓe tedduɓe toɓɓere nde jiɗɗen sakkitorade kono mbiɗen joni kala ko waranma neɗɗo ko ɗum poɗɗa daranade neɗɗo so tawi a waɗi accident mbimi hayso Haydara Moussa nima yato docteur yato hôpital hayso tawi mbimi Haydara Moussa nima ya hôpital
nde tawno mi haalano ɗo hunde wotere ne wooti so ɗon teski ko ɓooyani ko to leydi Mauritanie ɓoggol connexion giwowol Europe faye Afrique ndegol ñaamti seeɗa e nder maaje on jii connexion manki arde no yiɗiri ni ɓanndu neɗɗo wayi ma dañi ɗo mbaɗɗa accident ɗaɗol ma fallo hofo walla ɗaɗol ma taƴa walla daña caɗele e nder ɓanndu ma nder to wooda ko boni toon so woodi ko boni toon ɗon ɗo gonduɗa e sok ɗo a tinata ɗum waɗi sok moƴƴani kala neɗɗo joom sok heewani tinde o ummitto koye fitina e sembe o yaada heen o wasa tinde o forsa kono ne hasi ɗon e balɗe ɗiɗi o tinat wonko woni e ɓanndu he ten ɗon kala ndewtino he ko mayte sabu so tawi wonko taƴe nder ɓanndu he ɗo hankadi ni o wawade réparé caggal gueɗe kewɗe jillodiri nder so tawi ƴiƴam rewi ɗo fotano rewde mbuho rewi ɗo fotano rewde ko wiyete jamdi feere rewino ɗo fotano rewde so tawi kadi cowdiri rewi ɗo fotano rewde irtodiri toon ndiyam rewi ɗo fotano rewde wonata koye bonnude ɓanndu ma ɗum ne tedda aɗa ama aɗa haaɓa so ɓooyi hankadi ni jiya aɗa tedda ɗon noon automatiquement so tawi a moɓɓigiri tan kewɗa ko yaade eɗen keeɓi heen e dalillaji laaɓɗi won musidɗo goto waɗi accident ɗo waɗi accident ɗo o ummoti koye force e sembolinde o yahani cuuɗi cafriɗi ni sabankaro o mandi haydara musani mo kono finalement e nder ɓanndu makko he ɗaɗol nanton ko ngol bongol no yaniri ni ɗaɗol nanton ngol bon no ngol boniri ni noon haydara musani kono ala fewo tinoy wonko muusimo nde fotatana wedde safte ɗo o maayi caggal nde luskoji mbaɗa heen tawa ko ɗum warimo ɗum noon musidɓe tedduɓe sa yani puccu sa yani mbabba sa yani ngeloba sa yani leeso maɗa sa yani oto sa yani moto sa yete welo sa yani galle ma sa yani tarodde kala ɗo mbawɗa yande tinno yah soye hoore waɗ scannaire soye becce wat ko wiyete radio kala ɗo wawi wonde ƴewto ha siira ha timma ƴeewa so ala ko bonni nde tawno moni kala ene foti safrade ha timma ndenen koye men Allah subhanahu wa ta'ala walla en nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala yiɗanen ko yen dañ jaam yiɗi ko yen dañ moƴƴere yiɗi ko yen nangodir yen jiɗodir yen laaɓodir deedi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo genro ken jaam so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena